مقرونا بالرجاء خوفا باعثا على القنوط من رحمة الله. فالمؤمن يسير إلى الله بين الخوف والرجاء، بحيث لا يذهب مع الخوف فقط حتى يقنط من رحمة الله، ولا يذهب مع الرجاء فقط حتى يأمن من مكر الله، لأن القنوط من رحمة الله والأمن من مكر الله ينافيان التوحيد. قال تعالى: أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗon, yo Allah yurmen, yo yurmina mo, himo jokki, himo soggana en haa jooni fii shirkugol ka kulol Allah. Shirkirangol Allah telen kulol, hulugol kulol ko suuɗi, ko tawata a reenaa ɗon e ɗon bone muɗum, kono ta huli ta conséquence muɗum aroy nden. O wi'i, ko yo en anndu, haada ɗum ɗo, wa yajibu no waɗɗi an na'lama nde anndeten, anna al khawfa min Allahi, wonde hulugol Allah subhanahu sena e woodanii mo, yajibu no waɗɗi an yakuna nde laatoto ngol kulol ɗon wondata, maqrunan no bakondiri, no sinndondiri, to ko wiyata sinndondirgol, woni bakondirgol, bir raja'i e jortagol, wal mahabbati e giggol. Wonaa kulol ngol tun, yo kulol ngol wondu e tama'u, wonda e yiɗugol Allah kadi subhanahu wa ta'ala. On tino huli Allah, kono no tanƴini kadi wonde Allah yurmeta ɗum, Allah lettata ɗum. Bihaythu nokku la yakunu laatataako khawfan kulol ba'isan imminayngol, memminayngol, naɓayngol neɗɗo on alal qunuti e yondi taƴagol min rahmatillah yurmeende Allah. Wota wonu kulol, ngol ɗon kulol defa mo, hay taƴagol yurmeende Allah. Fal mu'minu julɗo on yasiru ila Allahi, o yahay ka Allah, baynal khawfi war raja'i, hakkunde kulol e jortagol, hakkunde kulol e tama'u. Ko non o yarata cenɗe ɗiɗi, mo mari gabitanji ɗiɗi ɗi o wirirta. Gabitanwol goo ko kulol lette Allah ɗen, hulugol Allah. Gabitanwol goo ko tama'u, tanƴinagol yurmeende Allah nden, jortagol yurmeende Allah nden. Bihaythu nokku ka tawata la yadhabu o yahata faade ka Allah ma al khawfi wonde kulol ngol tun, gabitanwol kulol ngol tun, fagat ngol ɗon tun. Hatta yaqnuta haa o taƴoyo min rahmatillah yurmeende Allah nden. Samna si on tigi naɓiri kulol ngol tun, koye nena ono gasi, kanko on sefini. Ɗe golle bonɗe ɗe woni e waɗde ɗo. O, kanko yimɓe yiite ɓen o jeeyano. Wuri, ɗum waɗa haa o inna taade yango. Taade yango, ɗum ɗo, ɗum ɗo gasata, mi tertike. O accita juuɗe, o jooɗo, o fanka. Kono wala yadhabu, o yahata kadi ma arraja'i, wondude e jorto on fagat ɗum ɗon tun, tama on tun kadi, hatta ya'man, haa o hooloyo min makrillahi, immorde e feere Allah nden, lette Allah ɗen. Li anna al qunuta, sabu taƴagol, min rahmatillahi, yurmeende Allah, wal amna, ma ɗum hoolagol, min makrillahi, e lette Allah ɗen, yunafiyani tawhida, ɗiɗo ɗiɗi no riiwa tawhid, ɗiɗo ɗiɗi e tawhid yaadata. Sabuna si on tigi jortike haa, ko ɗum defata igol, "Allah tagiraali en fii lettugol en." Na ko julɗo, Allah letta julɗo. Haa on tigi fellitay na, nene, ɗum ɗo gasi, on tigi lettataake. Ay tun e wi la ilaha illallah, o gasi. Alhamdulillahi. Diina ka ka ɓernde. En alaa problème, enen ko en julɓe. Allah no mari ko letta goɗɗum goo, mari tagoore goo, miliyarji, miliyarji, tagoore nde innata innde makko nde. Ɓen ɗon, lette ɗen ko beru ɓen ɗon, enen aljanna on. Ɗum ɗo, tawhiid jaɓataa ɗum ɗo. Tawhid jaɓata a hulgol ha inna non no gasi ɗum ɗo c'est fini. Min kam, ko ka yiite. Wona ya hoolo kadi wonde Allah lettatama few. Sabu honɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Afa aminu, e ɓe hooli, makrallahi, lette Allah ɗen, nangal Allah ngal, no Allah yoɓirta jamfiɗo non." En jangino fi makru ɓaawo. Wonde lasili makru ko jamfagol. Ko turangol goɗɗo gantarru. Ko rewangol mo ka o sikka hendo mo. Allah subhanahu wa ta'ala kanko na watta, andi na non o watta. Enen, sa ay goɗɗo no jamfo goɗɗo ko tanƴinagol a wawata hendade ko woni e juuɗe makko, ma hendagol mo, ma liɓugol mo ka faalaɗa liɓugol mo ngol, sina a rew ɗin laawi turiɗi ɗon, ɗaynamo. Inna ɓay si a rewal ngol laawol ɗo ɗaynuɗamo. Ko faalɗa ko wawata laatade. Allah noon na noon o way. Allah ko mo faala o nangay. Kono nde wonno no o yoɓirta jiya ɓen noon fayda kono ɓe golliri noon. Sa waɗi jamfa, kankadi o yoɓirte golle waytayɗe wa jamfa. Mugabala. Ko ni rewruɗa, kankadi o rewrana ni. Ko ɗum waɗi o wi ko, yani, tere nde on o gollitiri konngol makka, jamfa. Ene ɓe hooli lette Allah ɗen, fala ya'manu, hoolata ko makra Allahi, lette Allah ɗen, illa al qawmul khasiruna, so wona ɓe yimɓe hayruɓe. Hayrugol ko ɗaɓɓugol ronka heɓude, ko perte. Ayan ko suratu Arafi woni, kanko watti 99. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Innahu la yay'asu min rawhillahi illa al qawmul kafirun." Innahu, ko hani andugol ko, ko woni fiyake on, ko woni tigi tigi on, la yay'asu, taƴata ko min rawhillahi, immorde e yurmede Allah nden, illa al qawmul kafirun, sina ɓe yimɓe heferɓe. Ayan ko suratu Yusuf woni, kanko watti 87. Idan o ŋiñi ɓe dow to, yawɓe foolini telen, tama won tun jorto on, haa ɓe yaari jooni nde kamɓe Allah lettaɓe hannde kadi. Ɓay tun ɓe woni julɓe lanni, feli ɓen ɗon. O wi ɓen ɗon ko perduɓe. O yiltani ɓe ɗa kadi hulɓe haa e taƴi fes. O wi ɓen ko keefere tun taƴoto yurmede Allah. Kono julɗo, ko neeɓi bonnude, ko neeɓi yeddugol Allah, kono haray tama o hunno woodi. Yahay haa wonde o mi jooni, kono Allah no waawi yaafaade lan ɗum ɗo fof. Allah kanko moƴƴo, ko yurmeteeɗo. Ɗum ɗon, on tamaw ɗon, waɗa haa o ɓeyda wakkilaade, waɗugol ko moƴƴi ko o woni e o raɓɓinɗini e mum kon, waɗa kadi haa o ɗuytito e boneeji ko woni e waɗde kon. Sina tamaw nun, harayno ngurdam gasatano koy. Am kala ko fayda ko yiɗa goɗɗo waɗa ko tama o goɗɗo. Tangina goɗɗo. Si on tigi taƴike tun, o accito, o tertoto tun. Taƴiɗo o tertoto. Ma taƴiɗo waɗa e taƴaale. Si yehi haa tawi neɗɗo hannde kadi, o jortaaki heɓugol ngurdam moƴƴan ka e hoore leydi ɗo. O tanginaaki kanko e heɓugol, wuurugol no yimɓe fof wuuri no ina yaha, hey, yo darngal daro yandi, yo mi maayu. Ko ɗum watta woɓɓe warto, ɗum watta woɓɓe waɗa tanaaji albala'uji ɗi tawata a miijoto ni tama hunduko, kon ɗum kaari waɗi ɗum. O hewti daraja o hannde kadi o tanginaaki hay hunde. Ɓe inni taƴiɗo waɗa e taƴaale. Taƴiɗo waɗa e taƴaale. Kala ko yiɗa goɗɗo, ko fooɗiwo, ko o woɗɗintinniwo, ko o ƴawiwo, ko o jippiwo, ko tamaw goɗɗum, tamaw ngun. Ko ɗum waɗi, e neɗɗo on yo tañƴino watto ɗin tamawuji ko woni waɗde, tamaw yurmeende Allah. Ko tamaw watta jooɗi goɗɗo immo ɗo, o ƴetta jawdi makko ɗo, o yaha ɗo haa Chine, soodoya marchandise, o waɗa ɗum e bateau, ƴetta avion, o ara o jooɗo ga, o habbo ɗum no fubbo ka ndiyam. No waawi yoolaade, no waawi jatteede, no waawi piiji buy no nder ton. Kono ɓay tan, wonno heen, ɗum gasa goy ɗum hewta e ɗo aada yeeya ɗum heɓa tono. On tama o ɗon defata on tigi waɗugol ɗum. Idan telen kadi ka Allah subhanahu wa ta'ala ko ya jogo on tama o ɗon. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa man yaqnatu min rahmatillahi illa ad-dallun." Ko hombo taƴoto yurmende Allah nden sina ɓe majjuɓe? Ala. Ko ɓe tun taƴoto yurmende Allah. Ko e hijri aya on woni, kanko watti 56. Qala Isma'il ibn Rafi'in, o ɗo wiyete Isma'il ibn Rafi'in, o wi, "Min al-amni min makrillahi", no jeya e hoolagol lette Allah ɗen, "iqamatul abdi ala dhanbi", jiyaaɗo on ñiiɓugol daako e bakkatuuji, duumo ɗon. No jokki tun bakkatu bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma. "Yatamanna ala Allahi al-maghfirata", hara imo tanƴini o ɗon ka Allah, imo yelo ɗon ka Allah yaafuye. Tuuba hande, watta jango. Tuuba faɗɗi jango, watta faɗɗiti jango. Imo duumi, mo ñiiɓi e bakkatuuji ɗin. Mo ɗon, "Allah yaafotola. Allah ko moƴƴo." Ɗum ɗo fof ɗum Allah, montugol ɗum ɗo, ɗum sattana Allah. Tayib, si tawi ya andi ko goonga, Allah ko yaafotoɗo. A bonni, toro Allah yo Allah yaafama, kono haraɗa fiɓi wonde ɗum ɗo a wattata hande kadi. Haraɗa niisi, kono iɗa tuubude, kono ya eɓɓude kadi ko honno wattirta. A wadde plan, ko honno fillitorta ɗum. Ɗum ɗo ko sama kala woni, ko sama kala wonda. Wa qala al ulama'u, karama ko ɓe wi, al qunutu, taƴagol, ko istib'adu al faraji, woɗɗintinnugol yolɗeende, wal ya'si minhu, e taƴagol yolɗeende. Ma ɗum ɗo, ɗum ɗo hay se yangaaki. Ɗum ɗo, min ɗo. Yo ɗum ɗo yu, no woɗɗi. Woɗɗintinna yolɗeende nden, faraj, yolɗeende nden ko satteende iwgol. Ko bone pottagol. Taƴo fayda. Wa huwa yuqabilu al amna min makrillahi. Ɗen ɗon no fewtondiri e hoolagol lette Allah ɗen. Lette Allah ɗen ko woɗɗintinnugol lette ɗen fes, ya ɗum ɗon, ɗum ɗon fayda ko impossible. Yo, Allah lettay. Allah ko tagiren ko fiye lettugol en. Non, non. Ko watten e bakkaar ɗum nawde ma ɗum tiiɗa e Allah. Wa kilahuma dhanbun azim. Ɗiɗo ɗi non ko bakkaatu njano. Taƴagol yurmeende Allah nde, ko bakkaatu. Hoolagol lette Allah ɗe, ɗum kadi ko bakkaatu njano. Fala yajuzu lil mu'mini, daganaaki julɗo, an ya'tamida ala al khawfi faqat, nde o tuuginoto e hoore kulol ngol tun, hatta yaqnata, haa o taƴo min rahmatillahi, yurmeende Allah nde. Wala ala rajai, daganaaki mo kadi ka o tuugino e jortagol ngol tun, tamawon tun, faqat, hatta ya'mana, haa o hoolo min adabillahi, lette Allah nde. Bal yakunu khaifan rajiyan. Accu kan julɗo ngo wona himo huli, kono himo tanƴini kadi, mo jorti. Yakhafu dhunubahu, o hula bakkatuji makko ɗin. Wa ya'malu bi ta'atillahi, o golla fi ɗoftaare Allah nden. Wa yarju rahmatahu, o tanƴino yurmeende Allah nden. Kama qala ta'ala an anbiya'ihi, wano Allah wiiri non, imo sifaade fi annabaaɓe makko ɓen ko honno ɓe wayi. O wi, "Innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in." Al-Anbiya 90. O wi, "Innahum", no ɓee ɗo annabaaɓe, ɓaawo linti annabaaɓe buy. O wi, "Innahum", no kamɓe, kanu, ɓe laatinoke, yusari'una fil khayrati, hiɓe waɗa tiro e moƴƴereeji ɗin. Hiɓe adondira, hiɓe heño waɗugol moƴƴereeji ɗin. Ɗum ɗo ko tama watta ɗum. Wa yad'unana, hiɓe nodda men, hiɓe rewa men, ragaban, ka rerɗugol, wa rahaban, e ka hulgol. Wa kanu, ɓe laatike, lana, wonande men, khashi'ina, ko ɓe yankiniiɓe, ko ɓe hulɓe. Ko Suratu Anbiya e aya on woni ko kanko watti 91. Wa qala, o wi kadi fahin, أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Isra'il, Isra, aya 57. Ngol wi'e Suratu Isra'il, ngol wi'e Suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala fayin omo sifaade fii jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen. O inni, "Ulaa'ika alladhina yad'una," ɓe tawata hiɓe nodda ɓe. "Yabtaghuna," hiɓe ɗaɓɓa, "ila rabbihim," faade e jeyɗo ɓe, "alwasilata," jokkorgal. "Ayyuhum aqrabu," ko hombo e maɓɓe ɓuri ɓattaade. "Wa yarjuna rahmatahu," ɓen ɓe ɓe woni e rewde ɓen no jorti yurmeende Allah nden. "Wa yakhafuna adhabahu," hiɓe hula lette Allah ɗen. "Inna adhaba rabbika," tabiti wonde lette jeyɗo ma ɗen, "kana," laatike, "mahzuran," ko renteteeɗe. O wi ɗo, ɓee ɗo wonɓe e humaade, jogito wasila. Nanga ɓee ɗo inna wa menen ɗo haray men wattitike sookeeje mooɗon. Haray men tumbike ka laana mooɗon. Awa haray ko onon ɗo men jortori. Awa ɗo haray on yejjitaali men. Awa ɗo meɗen ɓaawo mon. Iɓe du'ora ɓe, iɓe ɗaɓɓira ɓe, yo ɓe hewtin ɓe ka Allah. Ko hombo e maɓɓe ɓuri ɓattaade Allah? Kamɓe humiɓe nge, humaaɓe nge mum. Ɓe ɓe humi e muɗum, ko ni ɓe, ɗum ɗo ɓe woniri. Ani hiɓe jorti yurmeende Allah ɗen, hiɓe huli lette Allah ɗen. Nden kamɓe ɓe alaa garanti, kamɓe e hoore maɓɓe. Mo alana hoore mum garanti daɗoygol ñande darngal, o wonanay goɗɗo garanti? Wonanta goɗɗo garanti. Idan kamɓe ɗo, no gasa wonde kamɓe jokkuɓe ɓen, hiɓe wakkili ɓuri jokkaaɓe ɓen. Humi ɓen e piiji goo no gasa hara ɓe waɗde moƴƴereeji goo ɓuri ko humaaɓe e mum ɓe woni e waɗde. Tan holli wonde jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen, ɓen haray iɓe jorti yurmeende Allah nden, hiɓe huli lette makko ɗen. Donc ɗum ɗo woni ko haani wonande neɗɗo kala neɗɗo. Wal khawfu war raja'u idha ijtama'a, kulol e tama'u si ɗi hawtiti, dafa'a al abda, ɗi duñay jiyaaɗo on, ila al amali, faade e gollugol, wa fi'li al asbabi nafi'ati, e waɗugol sabuuji nafayɗi ɗin. Fa innahu ma'a ar-raja'i, kanko jiyaaɗo on wondude e jortagol ngol, ya'malu ta'ati, o gollay ɗoftaareeji ɗin, raja'a sawabiha, ka tanƴinagol njoddi ɗiɗo moƴƴereeji, ɗoftaareeji. Wa ma'a al-khawfi, wondude kulol ngol, yatruku al-ma'asi, o accay goopi ɗin, yeddugol Allah ngol, khawfa iqabiha, sabu hulugol lette ko woni kon e ɗi goopi. Amma idha ya'isa, amma si o taƴike min rahmatillah, yurmeende Allah nden, fa innahu, no kanko, yatawaqqafu, o dartoto, anil amali salihi, ga e golle moƴƴe. O inna, non, non, min, mi alaa yangude hoore am. Min kam mi anndi ko honto mi fewtiri. Wa idha amina min adhabillahi, si tawi non on tigi hoolike lette Allah ɗen kadi, wa uqubatihi, e yaggingol makko ngol kanko Allah, fa innahu, no ɗum ɗo, yadfa'u, no duña, ila fi'lil ma'asi, e waɗugol boneeji. Wano murji'a en wiiri non, la yadurru, aw la tadurru al ma'siyatu ma'a al iman. Wo yeddugol Allah, ɗum lorrataa si on tigi no gomɗini Allah. Ɓay tun a woni julɗo, ko piiji bonɗi gonɗa e waɗde kon, ɗum na lorrataa ma, ɗuytata liimaanu. Ɓee ɗo kamɓe ko non ɓe yaari. On anndi hakkunde murji'a, murji'a, ɓee ɗo ɓe foolin senngo jortagol ngol. Ɓe wi neɗɗo on, so tawi tun o woni julɗo, ɓare lanni, hande kadi alaa ko o watta goɗɗum e bakkaatu, ɗum ɗon lorra mo. Fedde goo, ɓe feƴƴintinnoyi, ɓe heeforɗinni neɗɗo si o waɗi bakkaatu mawɗo. Ɓen no kadi ɓurtini tele hulugol ngol. Ɓe yettiri sengo kulol tun. Fayda, yehi haa, ay neɗɗo so waɗi ko boni, tentiri bakkaatu njanni haray lanni, kanko on haray kam maɓɓe o yalti ka l'islam. Da naa ɗum ɗon, ɗum ɗon waɗay si tawi jooni a taƴike, naatugol aljanna. Kono yangutoɗa golle, golle naatade aljanna. Ay, ne ɓay mi naata aljanna, mi ala yangude hoore am. Ɗiɗo ɗiɗi noon ko bone moolanaɗo. Ko wi, qala ba'dul ulama'i, yoga e karamokoɓe ɓe wi, "Man abada Allaha bil hubbi wahdahu," mo rewiri Allah giggol tun, yiɗugol Allah tun, fa huwa sufiyyun, hara e woni sufiyankojo. Ani no jeya e laawi sufiyanko goo, ɓen ɗon ko ɓe inne attafani, mo yiɗugol Allah haa yoosa. Yiɗugol Allah haa yoosa. Ɓen ɗon ɓe rewiri Allah giggol, wo yiɗugol Allah tun. Ɓe inni, "Wa man abadahu," mo rewiri Allah bil khawfi wahdahu, sabu kulol ngol tun, fa huwa haruriyun, haray o woni haruriyankojo. Ɓen ɗon yaltinayno goɗɗo l'islam so waɗi bakkatuji njani. Ɓen ko e Mu'tazila en, e Mu'tazila en ɓe jeeya. "Wa man abadahu bir raja'i wahdahu," mo rewiri Allah jortagol tun, fa huwa murji'un. Haray o naati e nde fedde wiyeteende al murji'a. Ani ko murji'a, ko sabu raja ɗo jortagol ma irja nennugol. Ɓe inni kamɓe, ani liman ɓeydataako, ɗuytataako. Liman sa on tun a gomɗini ko stable. Ƴawata, cippataako, kono feppi. Ɓe wi kadi kala iman fuu no fota. Imanu ma an, e imanu Abu Bakri, e imanu Nelaaɗo, imanu Jibril fuu no fota. Iman ko iman. Fuu, si tawi ko 80, fuu ko 80. Ko ɗum wari ɓe inni kamɓe, sa woni julɗo lanni hande kadi, ko watta piiji bonɗi, waɗugol zina ma, wujjugol ma ɗuma, ɗum ɗon lorrata. Ɗo no yimɓe buy ko on ide ɗon ɓe jogi. Hay si tawi ɓe annda ko honto, ko on ɓe atti ɓe mum, ko e fedde honɗum ɓe ɗumanni, kono pratiquement ko non ɓe wayi. Jabriya, wongol e fi'a Jabriya, kañum e Murji'a, no ɗuuɗi hannde. Wiigol no neɗɗo, ko ɓay tun neɗɗo on. Allah woni mo e waɗinde piiji ɗi. Alaa konti wawi. Goddori Allah. O wi ɗum ɗo, ko ni si tawi on tigi jokkiringol ɗa tun, haray o tawtinde e fedde ɗa. "Wa man abadahu," mo rewiri Allah bil hubbi wal khawfi war raja. O rewiri Allah ɗiɗo tati non. Il faut o moɓindiri ɗi. O rewiri Allah yiɗugol Allah. O rewiri Allah hulgol Allah. O rewiri Allah jortagol yurmede Allah. Fa huwa mu'minun, haray oɗo ko julɗo haqqan. Kama wasafa Allahu bidhalika khirata khalqihi. Wano Allah sifori ɗum nun suɓaɗo on e tagu makko. Suɓa ɓen e tagu makko, ɓurɓe moƴƴude ɓen e tagu makko, haythu yaqulu subhanahu, nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhab." Idan, on tigi rewira Allah yiɗugol Allah, o rewira Allah hulgol lette Allah ɗen, o rewira Allah jortagol joddi Allah ndin. Haray on tigi woni julɗo ɗaɓɓaɗo on. Wa qad wasafa Allahu alladhina ahmalu janibal khawfi. Gondi Allah sifike ɓeɗo welsindiɓe telen kulol ngol, ahmalu, ɓe dunni, tukulor ɓe ta dunni, ni tertike, accitande mum ala. Telen kulol ngol ɗon ɓe terti, ɓe welsindi, wandafa'u fil ma'asi, ɓe duñi non, ɓe duñi, ɓe yahi e goopi. Indafa ko wubbugol yana e bakkat, ɓe wubbi, ɓe yani e bakkatuji ɗin. Kala bakkatu ɓe memi. Telen kulol ngol ɓe, non, non, Allah lettata en, Allah tagira en fii lettugol en. Oh, wonen julɓe o letta en. Wa aminu, ɓe hooli, min al uqubati, immorde e lette. Allah sifi ɓe bi annahumul khasiruna, wonde ko kamɓe woni hayruɓe ɓen, kamɓe woni perduɓe ɓen. Wa qala ta'ala, afa amina ahlul qura, ene e hoolike ɓe yimɓe wonɓe ka ca'e, an ya'tiyahum, nde arta e maɓɓe, ba'suna, lette amen ɗen, bayatan, haray ɓe ɗaani, haray ɓe, bayatan ka ɓe waali ɗon, wa hum na'imuna, haray ɓe ɗaani. Awa amina ahlul qura, ka ɓe yimɓe ca'e ɓe hoolike, an ya'tiyahum, nde arta ɓe, ba'suna, lette amen ɗen, duhan, ka walluha ñalorma, wa hum yal'abuna, tawa hiɓe fijude. Afa aminu makrallahi, e ɓe hooli lette Allah ɗen. Fala ya'manu makrallahi, hoolataako lette Allah illa qawmul khasirun, sina ɓe yimɓe hayruɓe perduɓe. Ngam ɓeeɗo telen kulol ngol, ɓe welsindi, ɓe foygintini telen kulol. Ɓe waɗaali e soobe kulol ngol fes, ɓe ƴetti tun telen tama on, ɓay ko en julɓe. Alhamdulillahi. No enen ɗum, enen kan, alhamdulillah, enen kan en yetti Allah. Ɗum ɗo, enen kan en lettataake. Ii, kaari no yarde ɓen, ah, na o julɗo. E, ɓe, on ko ɓii moƴƴo. Taw tewta ɗum, terte. Na problème, on ko ɓii moƴƴo, na ɓii waliyu non. E, hey. Ɗum ɗon hay fu. Ta ɓernde mo bone ɗum. Ay. Ɗon ɗon wattaake ɗe aayeeje ɗo ko Suratul Araf ɗe woni. Ko ɓorde aaya 97 haa aaya 99. Wa ma'na al ayat, ma'na ɗe aayeeje ɗo ko ɗe firi kon, anna Allaha, wonde Allah, lamma dhakara, saanga o jantino haala ahlil qura, alhaali yimɓe ca'e, almukadhibina, fennuɓe, lirrusul, nulaaɓe ɓen, almutamadina, jokkondirɓe, kontinɓe, fil kufri, e keferaagal, wal ma'asi, e goopi, e yeddugol Allah, tamada, ko duumagol e muɗum, continua. Ɓaawo jantike ɓen ɗon haa o gayni, dhakara, o janti non, anna alladhina hamalahum ala, dhakara, o janti, anna alladhi hamalahum ala dhalika, wonde kon ko rondiiɓe naɓi ɓe e ɗum ɗon, ko defi ɓe ɗum, huwa al amnu min makrillahi, ko hoolagol lette Allah ɗen hewtata ɗum. Wa adamu al khawfi minhu, e angal hulugol ɗe lette Allah. Wa makrullahi huwa annahu idha asahu al abdu wa aghdabahu. Ko wiyete makrullahi non, ko wonde kanko Allah, si tawi jiyaaɗo on yeddiimo, jiyaaɗo on tikkiniimo, anama alayhi, o neemina on tigi. O neeminira mo bi ashiya'a, piiji, yadhunnu al abdu, jiyaaɗo on sikka, annaha, no ɗiɗo piiji ko ardi e makko, min ridallahi anhu, ko wela e Allah e makko, tawde Allah no weltani makko ɗum, si mo waɗande mo ɗum. Wa hiya, ɗum ɗo woni istidrajun lahu, wa hiya, ɗin neemaaji ɗe istidrajun lahu, ko nangirgol mo seeɗa seeɗa. Fa haula'i al kafaratu, ɓee ɗo heeferɓe, aminu, ɓe hoolike makrallahi bihim, e lette Allah ɗen e maɓɓe, lamma stadrajahum, saanga o suynirnooɓe, bis sarra'i, neemaaji, newendeeji, wan ni'ami, e neemaaji. Wa asaw, ɓe yeddi, rusulahum, nulaaɓe maɓɓe ɓe, wa tamadaw, ɓe duumi, fil ma'asi, e goopi, hatta ahlakahumullahu, haa Allah halki ɓe. Maana ko sabu ɗum Allah wi ɗo makrullahi. Yo janfa Allah ma, no Allah yoɓirta janfiiɗo. Jooni, jiyaaɗo Allah, o wona geddo, yedduɗo Allah fes. Ko Allah wi kon, o wi o watta fes. Boneeji ɗin fof kala ka yaaɗa tawa ko champion ɗo. O yaray beere. O ñaamay dorogu. O wujjay. O tooñay. O jeenay. O fenay. O ño'ay. O janfoto. Ɗiɗo fof. Hoore ɗum, Allah okkoro mo tedduɗe ɗen aduna ga. O heɓa jawdi, o heɓa teddungal, o heɓa cellal, o heɓa ɓiɓɓe. Inna ha ndaarale ɗo. Jooni noon kanko o sikka ko Allah jonniri mo ɗum ɗo ko ɓayi Allah no yiɗi mo. No gasa waɗa ha o awa mo, ma o sabota jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe, ɓe tawata ɓe alaa ɗin neemaaji ɗi o woni kanko e mum. Ha o daro en, ha, mo Allah yiɗi o yeɗay. Nden ko ɗum Walid ibn Mughira, ko ɗum weeɓu no o inni, ha, o wi Muhammad, na wi aljanna no woodi. Na on aljanna ko min fodde makko, ko min jeyi mo koy. A yaade ko min waɗi ɗo ko. An a mara e huunde ɗo. Si Allah no yiɗi ma na o kortano. Min ko ɓay bal Allah no yiɗi mi ko non so o kori mi ɗum ɗo. Ɓay mo yiɗi mi, o kori lan ɗo ko aduna ka, laakhara kadi o kori lan. Kadi ko ɗum woni istidraj. Allah jonni mo ɗum ɗon fii no nanngal ngal sattira. No wayi wa nagge jallunge. Si tawi neɗɗo no faala hendaade nge naɓa nge yeeyoya ma hirsa nge, o waɗa e lanɗan e koru, o ɓanna nge gerde fokkita o nge ƴera, fuɗɗa dogude. Nge ari nge metti, nge lewñi de, o wonaa ko boni faala mi waɗde koy. Yaha ɗon, yaha, nge mettira ɗon seeɗa, haa tawa jooni hannde kadi nge jokka ɗon, nge ñaama ɗon, ɓe yaha. Kentum, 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 haa hewta ka, haa o reppa ɓoggol ngol. Ɗum woni makr, woni istidraj, nanngirgol seeɗa seeɗa. Nden Allah subhanahu wa taala ko noon ɓee ɗo, ɓaawo ɓe yeddii nulaaɓe ɓen, Allah yaccinaali lettugol ɓe. Allah okkori ɓe neemaaji. Ɓe heɓi ñaameteeji, ɓe heɓi nguure newiiɗo, ɓe heɓi teddule, ɓe heɓi cellal, ɓe heɓi zurriyaaji. Haa Allah subhanahu wa taala nanngoyi ɓe non. Inna Allaha la yumhilu lil abdi hatta idha akhadahu lam yuflithu. Allah no muññanoo jiyaaɗo makko on, o gera ko faala. O sikka woni nga Allah anndaa ko woni waɗde ko, ma Allah waawanaa mo e huunde. Ko ɗum defuno Firawna, o yahugol, o bewgol haa o inna, "Ana rabbukumul aala." Haa o wi, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Mi anndanaa on Allah jogoɗɗo ɓe sinaa min. O wi, "Si tawi on mari Allah jogo, haa ko mi woni supérieur jo on dow." Ko tawde Allah accanii mo laamu makko ngun, teddungal makko ngal, neweende nden, piiji ɗin fof, o sikki awa haaju lanni. Allah no muññano jeyaaɗo mum on e hoore geddi haa si o nanngoyii mo, ara e fuutagol alaa hannde kadi. O wi, "Wa haddara man jaa ba'dahum." O rentini noon kanko Allah ɓen arɓe ɓaawo ɓee ɗoo, arɗo ɓaawo ɓee ɗoo on, an yaf'ala misla fi'lihim, nde o waɗata sifa golle ko ɓe wannoo ko. Fa yusibahum, sakko heɓa ɓe, kamɓe sakkitiiɓe arde ɓe, ma asabahum, ko heɓunoo ɓen attinooɓe. O rentini. Taw on waawano ɓeydaade, ɓen ko nii e nii e nii wawnoo. Ɓe hoolino lette Allah ɗen, ɓe waɗi boneeji, haa Allah nanngi ɓe. Fa qala subhanahu, Allah seniiɗo on o wi'i, ɓaawo ɗeeɗa aayeeje feƴƴugol, o wi'i, "Awalam yahdi lilladina yarisuna al arda min ba'di ahliha?" E kere o fewnaali, o hollaali, kanko annabaajo o, ɓee ɗoo rontuɓe leydi ndin, ɓaawo yimɓe leydi ndin wonnooɓe ɗon ɓen halkegol. O hollaali ɓe wonde, "An law nasha'u", wonde si meɗen faalanoo, "asabnahum", men heɓinayno ɓe e lette, "bi dunubi", sabu bakkaatuuji maɓɓe ɗin, ko men heɓinno ɓe, ɓe attinooɓe wonde e leydi ndin ɗon. "Wa natba'u", meɗen omba, "ala qulubihim", e hoore ɓerɗe maɓɓe ɗen, "fahum", kamɓe, "la yasma'una", hara ɓe nanataa. Jooni ɓaawo lintii fii ɓee to haa o gayno inni ene, kere o annabaajo arduɗo e ɓee ɗoo, o humpitaali ɓee ɗoo rontuɓe leydi ndin, ɓaawo yimɓe leydi ndin, yaani ɓaawo ɓee ɗoo heeferɓe wonnooɓe ɗon ɓe yeddi annabaaɓe, ɓaawo ɓee ɗoo halkaama. Woɓɓe goo artii ɓaawo ɗon. On annabaajo maɓɓe, nelaaɗo e maɓɓe ɗon, yeetaaki ɓe wonde Awa, si meɗen faalano ko men wanno ɓeya, ko men waɗay ɓe kamɓe kadi, sabu bakkatuji maɓɓe ɗi. Fii yo ɓe rento, neɗɗo no haani o waajitorgol attiiɓe mo ɓen. Si tawi tana on e lette ɗen, albalaa on, na an fuɗɗori, ko woɓɓe goo fuɗɗori, an e ɓen ɗon le on ɓurda hay huunde, rento. Sa yii colun kun e hoore gore ma, innu colun immo e hoore am. Tawi non ɓen ko kamɓe, kono min na non mi wayi, min miɗo, min miɗo jogii politique, miɗo jogii plan, miɗo jogii no mi eɓɓiri. Ɓen ɓe ɗumananooki, ɓe waɗaano ɗum ɗo, ɓe wattaano ɗum ɗo. Haani on tigi o waajitora attinooɓe ɓen. Aya on ko e Arafi woni, ko kanko watti 100. Ndi woɗɗe to yawno haa 99, oɗo aya heedi ɗon wonti aya 100. Qala ba'dul ulama'i, yoga e karamokooɓe wi'i, khawful abdi yansha'u min umurin hiya. Ko kulol jiyaaɗo on, ko fuɗɗoto, ko sincoto, ko e piiji. No e ɗin piiji, awalan, ma'rifatuhu bil jinayati wa qubhiha. Ko honde neɗɗo hulata? Hulugol ɗenƴo, ko fuɗɗorta o, ko anndugol mo kanko jiyaaɗo on, e bil jinayati, bone mo o waɗi on, annda ɗum ɗo taw ko bone. Anndi so a anndaali ko bone wonɗa e waɗde, a hulata. Anndugol bone on, wa qubhiha, annda kadi kaanugol, ñiddugol o bone. Si on tigi anndaali taw ñoore ko tana, o rentataako, o hulataa ñoore. Ko anndugol ittiri huunde, ko ɗum ɗon watta haa on tigi hula. Ɓay jooni, si a fotti jooni e chef de l'État, chef état-major entre armes, a anndaa mo few. So buɓɓondiri en he gore. Ah, a reenala, a reena e buɓɓomi. Ka, tigi anndata. O yawoto. Kono, si ko annduɗo, o anndi ko chef de l'État on ni, ma o ɗo ko général jo, ka armée, o no waawi sokkude mo, no waawi piide mo, no waawi warde mo, hara jam waalo tallo. Hay si on ɗon ari yaaɓi mo, a buɓɓike mo, ko kanko wiyata, "Accane lan hakke. Accane lan hakke ko yaaɓuɗon mi kon. Accane lan hakke ko buɓɓiɗon mi kon." Ka, sabu honɗum? Ko o huliri ko ɓay himo anndi, e anndi o, ko ni woni embere makko nde. Thaniyan, tasdiquhu bil wa'idi. Watta kadi haa on tigi hula, hula Allah, hula lette Allah ɗen, ko kanko jeyaa ɗon o goongingol o kamba. Wa anna Allah, wonde Allah rattaba, o rewindiri, o aggi alal ma'siyati, e hoore geddi ɗin, uqubata, haa lette majji on. On anndi saayino yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, si ɓe janngiino wano aayeeje kambaaji, ka fii lette woni, no waawi wonde hara woɓɓe faɗɗete. Woɓɓe no waawi, si ɓe janngii ɗum jemma on fof, hara ɓe ɗaantaako. Wano ardi non e sahaabaajo goo, o jannguno, "Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun." O yetti o aaya kiikiiɗe, himo jannga mo wulla e julde haa weeti. No Allah wi'iri non, yaltitana ɓe, feeñana ɓe nden ñande, immorde Allah, ko ɓe tanƴinanooki. No hulɓini neɗɗo golla golle, o sikka awa haray kanko, ko satti kon feƴƴi, lanni, alhamdulillahi. Ñande darngal, o yi'oya ko o sikka, tawa naa ko tanƴinino kon few. Ɗum ñalawma darngal, juhayeeji waɗay. Sikkitanooɓe no moƴƴi, yaltoya tawa jaka naa moƴƴuɓe. Sikkitanooɓe no boni, yaltoya jaka ko ɓen woni moƴƴuɓe. Sikkanooɓe daɗay, ronka daɗude. Sikkanooɓe daɗataa, daɗa. Ko ɗum Allah wi'i, feeñana ɓe ko ɓe tanƴinanooki. O ƴetti o aaya o, taw ko honɗum feeñanoyta mi min kadi? O miiji ɗum, mo hooli, gomɗini, mo anndi nde o kambaaɗo pellet o waɗoy. Ko ɗum watta on tigi hula. Sa enen kulol men Allah ngol no fanɗi, fayda ko goongingol en Hoolagol en ɗi kambaaji, e wona tekitaaka moƴƴi, hoolaare nden tekitaaka moƴƴi. No yolbi. Sadisan, tammun ɗum, kawnuhu la ya'lamu la'allahu yumna'u min at-tawbati wa yuhalu baynahu wa baynaha idha irtakaba dhanbi. No jeeya e ko watta haa on tigi hula waɗugol bakkaatu, wonde o annda, kawnuhu wonde mo kanko jeyaaɗo on, la ya'lamu o annda, la'allahu no gasa kanko, yumna o haɗe min at-tawbati e tuubuguye. Wa yuhalu baynahu wa baynaha, heede hakkunde makko e tuubuguye on. No waawi, idha irtakaba dhanba, si o faggitike bakkaatu. No waawi, si tawi neɗɗo on, ene, mi waɗu bakkaatu mi tuuba, kono, ene, taw si Allah jaɓay taw tuubuɓe mo tuuboyta. Waɗa haa wonde on tigi hula waɗugol bakkaatu. Ma, wonno mi waɗuɗo bakkaatu. Min e mi tuubu, mi maaya ado mi tuubude. On heedaama hakkunde makko e tuubuɓe o. Ɓay so on tigi tuubaali o maayi, are lanni. Ma o waɗa bakkaatu on tun, naange fuɗira ka hirnaange ga, yaara ka funnaange ado tuubude. Ɓay si ɗon kadi hewti, haray tuubu e jaɓataake. Maana on tigi hula, imma tuubu e on ronkugol jaɓegol, ma ɗum, yani, waɗa ɓoora yororan haa o ronka tuubude haa mayde tawama muɗum, ma tawa lajal ngal jaa ko hewtungal. Neɗɗo ko timmiri kon. O waɗa bakkaatu on, o inna, o janngo mi tuubay. Ɗo e janngo tawa maayi. Ɗum ɗon waɗay haa on tigi wonde o rento, o hula. Ko ɗiɗo piiji tati watta haa neɗɗo on o ɓeydo kulol. Wa bi hadhihi thalathati, ko ɗiɗo tati, yatimmu lahu al-khawfu, timmiranta mo kulol, qabla dhanbi, imma ko ado wagol bakkaatu on, ɗum ɗon waɗa haa o aama wagol bakkaatu on hannde kadi, sabu hulgol ɗum ɗo, imma anndugol embere o bakkaatu e lette ko o bakkaatu ko aggoto e hoore o bakkaatu, e tanƴinagol wonno tuubuye, so tuubuye bakkaatu on jaɓataake, ma gasa wonno goɗɗum lomboto ɗon hara o tuubaali. Wa ba'dahu, e ɓaawo kadi o tuubugol ngol goy, ɓaawo bakkaatu on, waɗugol bakkaatu on. Wala jooni hay so waɗi bakkaatu on o tuubi, kono si ɗiɗo no ka ɓernde makko, he, taw si o tuubi ko mi wanno, taw si ɗum Allah jaɓanay lam. Wa yakunu khawfuhu ashad, on tumaati kulol ngol makko ngol non wona e ɗo ɓuri tiiɗude. Si tawi tun neɗɗo heɓaali ɗiɗo, fayda bakkaatu mo waɗi wo habbo waɗo e ɓuri on ɗon jooni. Kamuna ko ronkata duñude neɗɗo yo waɗu bakkaatu ɓurɗon no mawnde, ko haɗata mo ɗum wo ko so o yi o bakkaatu mo waɗi ɗo o no tiiɗi no mawni makko ha. So o yawitike on ɗon tun, o yahana jooni goɗɗo. Tawi, ndaari, a fiima e cigarette? Kere woɓɓe alaa e yetde dorogu. An mo tetla, ɗum ɗo ɗum annaaki. So o yawitike bakkaatu on tun ko wonɗo sengo ɗo ɗon o fokkitani jooni. Wonay kadi istimra. Wonay bakkaatu on no lewñani mo hannde kadi, yani, ni ko ɗum heewi kon bakkaatu ka fuɗɗagol, haray no mari mirin e neɗɗo. Haray mo waɗa e ɓayte mo huli. Kono so duumike mum, haray hannde kadi woni sama kala. Ani fiimooɓe ko heewi kon ka fuɗɗoode haray ɓe suuɗa, si ɓe fotti e mo ɓe hersata ɓe waɗa e ngol ga, ɓaawo ga tawa ɓe feƴƴa. Kono si wonoyi ŋarlankaagal ngal haray, tawa hannde kadi hakkita ma wutta e yeeso esiraaɓe makko. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en rewooɓe Allah, rewira mo kulol, rewira mo kadi yiɗugol mo, rewira mo kadi jortagol e yurmeende makko nden. Yo Allah okkor en yurmeende makko nden, o danda en lette makko ɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.